Yaltina koɗɗe. Ɗon joƴƴe. Ay lan honno ɗum? Yaafo. Jaram bappa. Ene, no goɗɗo yiyata ɗum moosa, goɗɗo yiyata ɗum jala. No woni balɗe ɗiɗi mi yiyaa ɗo. Mi yalmina ngam balɗe ɗiɗi. Mi ñamma. Ko on to o yehi? Ko nene lulunoomo. Mi lulunoomo ɗon. Huusi koɗo yehi ɗon ngatko. Sikko na kaccangol. O sikko na kaccangol. Dabat ko so beelo. Min noon, miɗo yiɗi yo a anndu si ko kaccangol. Ko cangol de. Beeli ndara ɗo minen, min ko ɗo min heɓa, ko ɗo min jandi. Hay nde wootere mi tippaali ɗo. Ɗum noon no wiya tan, naafe. So beelo mi annda on tigi, kono na noon ko cangol. Nani noon ɓe inna o si goɗɗo yehi ɗon ngattuta. Kaccangol. Ka beeli wono yehi. Goɗɗam. Bappa wallela mi ta mi ñangan fiya. Holno mi wallirten? Ko ɗum nene guli ngal laafeere on noon ko yo Allah jonnuto mo anniyeeji makko ɗin. On ɗon. Ha nene guli, a nene guli, a nene guli. Wallelam fiyalla. A yii noon debbo nawiyeejo, o ronki kuntun jiide e reedu makko. On no ko anniyeeji bonɗi tun heɓata. Fay ko jiidiɗo anndata yurmeende. Mo jiidaake haynde wootere yurmeende fof so wala. Ene, abbi, heɗu lan, heɗu lan. O, abbo lan. Min anndi ɗum ɗo min aanini lan de, aanini lan. Ɓay ko mi woni yiri ko nene guli. Ko kengujo bonɗo anniye. Tigi tigi mele mele soñi ko moƴƴano. Ɓay no yi Allah feere. Mo ɓe takku mon. A holli fee mon ɗin ɗum. Haray hay faali. Woni si ko takko, woni ko takko makko. Ɗo, hino mi noddi mo, hari min ne yo mi hetto o wonde ɗon ka an. O yehi o yenni laamu, lamɓe ɓen alaa ko acciraali ɓe. On ɗon ko accidaɗo e hoore makko e misin ni. Hi? Jooni si mi acci o to o immina bandi o wara on. Ɓay o gaynay ɗum, ma o immina bandi ko waran mi. Ɓay min kotan hakkunde ngal, min kotan ɗo. Min mi ittata o ko o wari mo. O nene guli, mi ittata o kanko wari mo. Ɓay fof nde wulla faa tun nde gite makko no yoori ken. Baabe amen maayi. Aɗen soñji minen to moƴƴan. Gas jooni, mi anndi a ñaamaali. Yaw ka suudu, ka lekuri. A tawa. Nangari ko walla na. Yaw, no mi yaay, mi la yaade, mi ndaar si min mi yaay mo. Yaw. Ngaro yaw. Ne baabe. Yaw. No. A mi yiɗo jiidira bona anniye. Inna lillahi wa inna ilaihi. Ene. Oɗo ko aray. Ɗo ko ɓiɓɓe ɓe woni welatamo few ka. Ko menen o fiya, ko lancugol fiya men o ari. Ɓay ko si ɓe o acci alyatima, o wawal dankagoɓe, o halkindiriɓe fof. Haray kon ɗum. Gasi. Allah, Allah ɗa. Sabila. A inni lan a yehi ko o jiwo. Mais ha joni, so kiɗa suuɗude lan ko woni ko nder ton. O talle min ko mi ɗimmojo ma. A faami, mi ƴakkata ko ari mi tottanama. Sa yi a expliquani lan fii o jiwo, ko fii yam few joni. Ou bien, s'il te plaît, haala min ko hombo woni on jiwo. Parce que min ɗum ɗo ma bini lan hande kadi. Biro makko ko no innete. A yiɗno yumma makko fende yonɗa ton. Mi faalaka ya fixira wa télé quoi. Ma wa ndaroggal. S'il te plaît, ko mi landi ma kon, ko ɗon mi faala ya jaabola. Taway la ndar, wowla. Noppi ɗin nanta. Parce que an, ɗa yira ma kiiti, ɗi mi wawa ma yirde. Min si tawi ko ni, hari mi faamaali ma quoi. C'est pas comme ça. Majid. Mi immino ɗo. Hari lan iwi ka terrain, paykoy koy anndi hari miɗo waɗde ECM ton. Mi gayni min jooni mi rewu ka famille o, kañum jiwo. Parce que woni balɗe, mi alaa mo yiwde ka lekkol. E kadi mi hattike mo ton. Ɗande nder classe, ɓurɗo marde hakkillo ma janngoowo ma aray ɗon ado fow a mantoto ɓen ɗon. Mi hewti, mi salmini neene maɓɓe. Min ni, "Maman, vous allez bien?" Wota min no maman. Haalaaji mokagol lan, ɓe alaa ko acciri mi sinaa wi'ugol neene an e baaben an, naa ɓe woni neene an. Ɗum ɗon fow sattaali an haa sattaali an. Mais sa ino ɓe wolla wolde no mi tawi si mi iwaali ɗo, mi heɓay jooni cachet ka nder village men, ka hoɗo men ɗo, tawata min tigiri mi anndaa ko ɗum. Acci hakke. Ko honno jo? Ko mi neɗɗo foofayɗo, marɗo gite. Ko honɗum e golle wonɗa waɗde reeɗo? Min ko mi jannoowo le. Ka janno. Mi hersiraaka. Daari chemise ma hakkunde ma e Allah. Conci ɗi wattoɗa, anndi an tigi conci ma ɗi no froissé. Hay an tigi ka froissé. Immoɗa yaara no yaarɗa o. Ko ni mi yeeri toon. Hay si nani yaarɗa. Mais la anndi no yaarata no. Ene, si ɗa anndi ala feere. Acci mi lanndo ma. Si goɗɗo no yaade ƴamugol jiwo ma jombugol, ko ya innu ɓe ɗa mari ɗum e ɗum e ɗum. Awa min. Mais la anndi caractère ma on no wayri non. Kadi tabi a ala oto. Sappo lan mi ken. A gay, c'est que mi écoutima ha a gayni wolde. Interrompaali ma e fus ka. Pullo non wi. Sappo lan tun, a ala oto. Sa yi ɓe qualifié ma piiji ɗin fof, parce que koye ma ɓe yi. Majid. Non, non, sappo lan, laisse-moi finir, s'il te plaît. Wowɗo ittirde kooƴe kappe, waadi hoore mum affaire salade. Sappo lan. Ƴawata mo. Tampuɗo, goɗɗo si tampi, an tira yelaaki tampugol haa maaya ko. Kono si Allah no windan ma jokka. Min ni lan tampi ka. Mais mi yelaaki jombugol debbo tampuɗo. Lan anndi ko ni Allah hi, ɗum ɗo Allah waɗani lan. Mais mi annda ko no waɗa, siki Allah réservani lan yeeso quoi. Tu vois. Donc ko mi faala ma wiyude. Piiji ko no ton. Piiji ko no ton. Si ɗa yaari nokku goo, ma ɗa waɗde piiji goo ton, ar feƴuɗa e am. Min lan anndi ɗo ɓuru ma. Lan anndi juuɓe ɓuru ma. Lan anndi kan no jooɗoɗa. Donc piiji goo. Si mi faami, si mi yaha ƴamugol, mi ara fewjoda e ma. Il faut que feƴuɗa e am. Haalna lan innde jiwo on. Ɗon non acci, min salaire an on taw hay. Accu hakke. Anndi ayo, ko to. Yo non ko on ni salaire ma. Yo mi wowlu fii oto, kam mi ƴammoyta. 500 000 francs. Min ɗin ko buy non kan ko milliard, ɗi ɓay ko ɓiɓɓira wicca. Jooni non si an a wowliri non, min en yewta ɗum. C'est que min mi ƴakkata ko haɗi mi tuttana ma. Sa yi mi fewjanima ɗum ɗo, ko juste fii haalangol ma a waɗi erreur. Erreur on toujours ko erreur. A faamude? Rewɓe ngo fulawa ɗo, hiɓe tampi mais ɓe yiɗa tampu. Ko ɗum ɗo wonno an a annda. Mais ɓay a jaɓaali wowlangol lan innde on jiwo, a jaɓaali wowlangol lan ko hombo woni mawɓe on jiwo. Problème on. Si tawi ni problème yaltoyi to, haray ko hakkunde mon onon ɗiɗo. A faami? Min hannde kadi ka an alaa to, mi wowlata fii ɗum han tanke mi ɓaari. Parce que lan mi jeejima, mi moftima, alaa ko mi waɗaali. Mais tout ça, ɗum ɗon fof wonani lan zéro. Mi tawi an a jeejetaake. Pourtant le sa jaɓino, hara jaɓanino lan ko ɓuri e fannude. A haalanayno lan ko hombo woni on jiwo. Wonno min, wooday ko mi yewtuma fii on jiwo. Parce que min lan anndi no jooɗoraami. Sa jaɓi, mais sa jaɓaali, hiɗete hoore ma. Ngaray min Majid, ɗum concerne lan ko vie ma, ko vie am. C'est fini. An anndi kono gerdata vie ma, mon frère. Han ko watta? Tigi sanki mi moora nan. Ta moora ko hippa. Oh, oui, ta moora ko hippa mbo moora nga ta wala nani. Na ama jam fanta sira leto. E moora la nan verse on nani. Di? Wuri man no ɗum douche ala lotude ɗum an kadi. Ay, ni ko ni. Kono ñamta. E an kadi. A waɗay ɓira? O mi ari to acce an gane defude sa mi ñaami. Andi o tewde fi nduti an ɗum wi wela ɓen mbi. Ni e tala waɗi nda ziw e goloria on wa ya yara. To, mi ñaami. A yarata? Aw. Ndara min on doy. Kono yalla ala joni. May ɗo tala ngu gaɗa to. Kon. Gaɗa caango anndi min enen fanto min hawtuno janngo ɓe muftanay lan. Jooni may mi ndaara si ɓe jaɓay an kadi muftangol ma. Ɓe mooray min joogal nani. Mahi boko.